إسراء كل مسمدي ko mbaɗa ɗum ɗon so woppama jogui ko heɓɓitorte sujuddaji mon en gooti alay saago ganda ɗin ko wiite ko yiiɗa ko ulama won ɓeydi hen woni moustaphaji ko yiiɗa anduɓe ɓe ɓeydi hen ene yooɗi hen nde wonnoon hunde foof ene jogui ko yonnata ɗum hay so wiyama ɗo joni tan en gaare banque eɗen jooɓe enen foof tan eɗen jiime tokko o tampat wiye mbarra ha yooɗa waɗa programme ɗum tagui cuulde hoore muɗum jogui programme alay saago ɗum ande ɗum woni ko yiiɗa ko aña ho ganduɗa julde kene waɗe julde mum taw en ustan ɗum mbaɗa taw bonnani julde nde ɗen gueɗe nen toon fayide o koko sohna Adama Aissa wi ho ko janggoyde hande so neɗɗo wi ala ta no janggiri walla dañani janggino ɗum ane wawi ko fulfur mbiyata o haali gonga makko kono kay wona gonga ɗum ɗo kala ko jiɗɗa hande janggude hen aɗa wawi janggude hen tawa yaltani e dow daɗɗu lerniɗa ni somi wa dawata sa arti koye dow daɗɗude he lelatoɗa aɗa wone portable ha 3 heures du matin walla 2 heures du matin sa naatino sengo dewal Allah tan a hoccat toon ko heewi ko wasde yidde janggude en kaali ɗo duuɗe kewɗe nan ɗo hay goto mabɓe yahani Nicaragua hay goto mabɓe yahani Congo yahani Amérique yahani France holɗum ɓe jooɗi koɓe gandini ɓeɓe julɓe sa wi a ronki janggude wona gonga te kadi eɗen gandi ene heewi ko mbatten e diine meɗen e neɗɗo sahal wiya mbeɗa wadde hen de taade mbeɗa juula walla woni hen sembinoɓe fenaɓe ɓe mbiya taade kay omo juula tan kay ko julɗo te ken haɗanoɓe ɗum sari l'islam en hanno en ɗum woɗɗani lahaddari nani wiya toon wala yafalu fiilan hatta yalamu hukmallahi fiihi hay goto e moɗon onon julɓe hay goto e moɗon woto gollu gollal so yiiɗi noon taw ko filmude ka filmo hay filma woto ƴettoɗo watta filmude tawa anda diine ma ko haale filma saabu filme hoore muɗum wonmo filma tan dañani probléme ka anda lawol muɗum hay journaliste en jogui haala ka foti ƴettude en jogui to ala droit ƴettude haala sa janggani ɗum wonto natta probléme dañata diine ɓuuri handude ɗum Allah hay goto bettani Allah hay goto janfahi Allah hay goto majjinani ko jolaɗo majjinde hoore mum tan ɗum noon alay saago yimɓe mbatta haqqille e ko haalani en ho saaha o ene faaɗi taw o jinnoɗen ko yaaja o yewtana en ko heewi o andina en ko heewi kono noon wiyama yo rewɓe janggu en gaddi aya qur'ana lamɗo Allah tedduɗo towɗo o holli en eɗen mbawi janggude enen bandiraɓe rewɓe eɗen mbawi wawde saabu kala to ballal Allah yanti rewat lawol wona joni noon rewɓe holno jangguirta rewɓe holno ɓe jangguirta ko probléme garto e meɗen nelaɗo salah sallam haalino hadis sohnajo o haali ɗum joni wona hayso woni yimɓe ene mbiya hadis o wona cembuɗo kono kam mana makko ko gonga e dalil ko gadduɗen ɗo hen o lamɗo Allah wi gande ham ko adende ndewton ham wona kadi sharia l'islam jangguini hen hay goto woto gollu golal taw anda ko Allah ñaawi hen ɗum woni annabi sallah sallam wino talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ko worɓe wolɓe walla nanni foof kala to dental rendi rewɓe e worɓe jalɗinte ko worɓe ɓe noddirte tan ko worɓe janggo français ɓe ne gandi ɗum wona ko enen haalpuleɓe tan goni ngala ɗum sa wi dental ma wiye worɓe ɓolɓe mbiya aha walla rewɓe ɓolɓe mbiya aha walla rewɓe worɓe kono kala to rewɓe worɓe ndendi noddirte ko noddago worɓe ɗo ko yimɓeɓe foof ewna hen kala l'islam enke ene ewna hen ko farilla e ma janggoyde hen sahaji cikki tan woni farilla ko yiiloyade dépasse Allah wi komi defti on dewal ko nguuro ton ho min defi joni an a ronki wadde ko jamireɗa ho mbiya aɗa walluya Allah ko waɗanno ho eyyi mbiyeɗa ko ya rew ɗum defteɗa ummade nde yiiloyo nde ko sababu tan doole mbawa liggade million de doole mbawa liggade million so neɗɗo ɗaldama e kattane mum e bawal muɗum bujo o dañata e ñalawma he ko Allah tan arsuguintamo yimɓe potani arsugaji ɓe daña heewi ɓe daña ko lombi ɓe daña seeɗa donc an a waɗani ko jamireɗa ho woni holɗum dewal mbiya aɗa walluya Allah ko winomo waɗa pour daña jagga jamma ma e ñalawma ma e fofof ma mbiyata tan kaɗa yiilo ko funtude hoore muɗum ɗum waɗi wiya ene ɓuuri tidde koye e tagore Allah foof yimɓe e jinneji ɗum woni gando o wi
وينبغي أن يقوم الرجل بتعليم أهله ما ينفعها في أمور دينها ودنياها بدليل قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون gandowi ena hani kala gorko enen pop gote men fof darno andinde galle makko gote men fof ena hani darno andinde galle makko holben be o jibini be holben be o resbe holben be o halfi hay nene makko caggal o woni kellifaɗo wonti responsabilité muɗum hay nene makko ene hani o takko ɗum nene an kam saɗa juulo jangata saɗa sujja o rewtin ɗum e lawol ene hani gote men fof darno ɗum gandina galle o diine mabɓe gandinaɓe aduna mabɓe saabu heewi hande ɓiɗɗo liggotoɗo taw ko ɓiɗɗo debbo omano yoɓe a anda liggey mo liggotowo a anda to ñallata a anda to hiirata a jangguinanimo aduna makko gonga Allah wi ko paggirɗe ɗe li kulli shay'in lahu sababun kono noon kay en jogui no daguino faggitorte wona kay hankkadi ya wuuba tan sawru gumɗo ala wona noon ko wasde jangguinede holko woni needi l'islam walla holko woni debal Allah te lamɗo Allah ewni men oɗo message e hemon julɓe gonɗinɓe Allah dande koye moɗon dandon galleji moɗon holko dandoton ɓe dandon ɓe e jeygol ngol ganduɗa nen halfina ɗum malikaji ɗi ganduɗa sembuɓe ñanguɓe ñaatɓe ɓe ganduɗa ɓe meeɗani salade ko Allah yamiri ɓe kala kadi ko Allah yamiri ɓe gollat te jeygol ngol holko woni dosatte ɗe holko kongol huɓɓirte dosatte ɗe ko yimɓe e kaaƴe wadde ndeno ɗen nde Allah dandata ene wasde wonde ɗen dosatte yo Allah dandune ɗum ɗum waɗi neɗɗo foof so famanno oɗo message o watti haqqille ene waɗɗi rewɓe ɓe yo balle jangguine kono noon ɓuuri waɗɗade koye meɗen enen ballen ɓe saabu debbo ko balleteɗo komo ganduɗa ala sembe en gaddi dalillaji aya qur'ana lamɗo Allah haali debbo so tawi o janggi omo jogui droit wawde ballal Allah nen ɗon joni ɗum neɗɗo mo anda ɓurani wawi yeddude kono kam hande ndeɗo jonde wawi yeddude ɗum o hamdeni ko seeɗa o loowa hade o janggoyi o wawi on neni ɗo haalde bammakko to wannomo ɗo koye dudal bammakko wannomo kala baɗɗo ɓiyum debbo noon wayata ɗum nen toon arabeɓe kawri debbo so tawi o janggi omo daña qima o haali ɗo hen o wi nelaɗo salah sallam yeehi to jeygol o tawi toon rewɓe ɓuuri hewde toon probléme aji kewɗi ene jeeya ko nayiɓe toon kono noon joni hol feere nde ɓe mbasa yaade toon hol feere nde yoɓe janggoyi soɓe janggoyi ɓe garti ɓe ndewa lawol wona kono annabi salah sallam haali ko ɓuuri ɗum webde annabi salah sallam wi ida sallatil mar'atu khamsaha wa sama shahraha wa hafizata farjaha wa adata zawjaha dahalatil ni o wi annabi sallah sallam wi debbo so juuli waktuji makko 5 farilla ɗi oto naflu farillaji ɓoli 5 yo julɗi yoni pew tan yo andu no ɗi juldete lewru korka darima o hoora no yamira yo hoorde ni o reena farji makko e kala jananiyanke mo daganahi ɗum so wona gorko makko o ɗofto joom galle o anda ko yiɗi o waɗa o anda ko añi o rento andi hewɓe cikkata woni couple ko nandude debbo e gorko wutteji loggodirne juuɗe ne jaaha wona ɗum woni couple famodir tan kala ko gorko ma yiɗi caggal o wiyani ya woofo Allah aɗa jogui droit wadde son mbaɗi noon onon ɗiɗi kono couple ji donc ndespetta ɗum ɗon ko heddi annabi sallallahu alaihi wasallam sa waɗi ɗum ko aljanna paada nelaɗen fena o ma yandi ko anil hawa in huwa illa wahyun o meeɗa jooɗade ñalawmaji beeli walla maaro weeli walla o yari meew tan omo haala ko welima ala kala nde o haali tawan ko Allah wi haal ɗum ɗo o lemsani no menni jooɗa tan ñalawma o ɓuuɓi tan aɗa hankkadine aɗa batta ala walla wuuli tan aye Allah kanko wona noon kala ko haali tawan Allah yamirimo wadde o fenata donc caggal o rokki ɗiɗo message uji rewɓe yoɓe mbaɗɗum somo golli aljanna ɓe payi so debbo heɓani aljanna ene wayno yo Allah newnani en dañde ɗum ɓe ƴaha qur'anil azim debbo so janggi ne heewi qima ene heewi ko faydaji gonɗi hen kono saaha o faati lamɗo Allah wi
قل هل وبي النبي صلى الله عليه وسلم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين جواب مودum ko la yastawi mbele ene fota jangudo e mo jangani ala be mbawa fodde jangudo buri mo hon so yidi non taw ko huywere no mbiyeten ni dum odon gande dum boom sen jehi to bangi aduna burdo mo garade fo bura ma yober salaire kal ko aduna o gollata be nyamtinto ko nyaawo ci Allah yew liggotodo jamma buri wawde yobede liggotodo nyalawma juulo jamma buri hewde baraji e naflo nyalawma ko dum wadi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سخنا آدم أيسى النبي من وي يانا جماعتين كل جيل نعلم فومي هلوية أرمانتو كده أم ينبتيني موري النبي ينبتيني موري جودة كالغوتو تينيتي o yomo an o ebli ma jabade pour na do windara